Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓe bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en ngari fuɗɗade jangde men Pulaar nde. Pulaar tan ko jangeten ko heewani. So Allah wallima tan a wawi limtongo, Allah wallima a wawi masde, Allah wallima a andi no rendinirte ko jangete ko saɗirtama nono ɗemgal ma ngal kalata jamma e ñalawma. Joni noon nde wonno jangde Pulaar nde ko masete ko adoto janginede, ko wonno aada ko janginde ko masoyte ko nde wonno ko ɗum ɗa ɓuuri famɗude. ɓe gadaro ko famɗi ko ɗum heeda bange mbasa jiiɓoyade. ɗum saabi noon hande eɗen mbaɗa ni hay ɗum ɗo mbatten ko ndani beele bindi ɗi mbawa mawnude. ɗon waɗama ni tan ne wawi woɓɓe hen to jiyata no fewi, so gaddanakam ha ɗo ma bindi ɗi mawnu seeɗa. on sa bindi ɗi ma mawnu, so addama tan ha ɗon ha ɗo maɗi mawnu. ɗum ɗo wiyete ko a on ji ko jangete a mawɗo ko ni foti mbasa jiiɓoyade hen. hay ɗum ɗo ko wonɗo kono gaddaɗen mawɗo ha gaynen hade min jiiɓoyade. hay enen ko woni mawɗo o, ko jangete mawɗo ko ɗo haaɗi, ko jangete ɗo ko mawɗo ko ni ɗo haaɗi. o noon ene nandi e laawo, kono ɗo ko mawɗo ɗe jangitamami teskuɗa mawɗo o no wayata. on saaha oɗo o wiyete ko mawɗo mawɗo gasi kadi garana o mawɗo ko jangete masɗe Pulaar ɗo ko mawɗe ko 5 haaɗi. nani ko 5 tan haaɗi, ɓurade 5 mbasa jiiɓoyade. on saaha noon sa waɗini a waɗoyindani oɗo wona a tokoso o. hayde on saaha noon a tokoso o nan ɗon o moni. joni noon sen mbaɗani ni caggal makko ga en mbawata windoyde mo, en mbawata windoyde mo nde wonno jaɓata ngabboɗa yeeso. kono noon ganda tan ko oɗo a sohla. joni noon oɗo a sohlama, garoyen mbaɗen tokoso o, ɓennen gadden tokoso o, ɓennen gadden tokoso o, ɓennen gadden o tokoso o. gasi joni noon sen mbaɗini noon ko ɗo mbaweten dañde ittoyde oɗo a. beele ɗeɗo
mbaawa fodde saɗa jannga weeɓanma wona sawnduuji. Jooni noon ɗo so en mbaɗi kadi ni hankadi ngannden poolɗe. ɗum ɗo woni gooto o mbatta hen goɗɗo mbaawa fodde no mbiyata on saha saari ɗo mbaɗa woni gooto ha jiɗe fodde ɓeyda hen goɗɗo mbiya njaha ɗo woni gooto o ha jiɗe fodde ɓeydu goɗɗo mbiya ay ɗo ko wiyete ha jiɗɗe fodde ɓeydu goɗɗo mbiya ay nayi de ɗo ko ha jiɗɗe fodde ɓeydu goɗɗo mbiya ari ardi. ko ɗo ko jangete e masɗe Pulaar gasi. ɗo so ɗiggi a serti e majjere muɗum. kala ko jangete to bange Pulaar ko ni foti mbasa noon yaltuɗo ɗo woni mawɗo, less tokoso, less poɗɗo. ko jangete e heewde gasi a yalti hen. sa andi tan mawɗo, a andi tokoso, a andi poɗɗo, a yalti e majjere masde Pulaar ma. ɗone ko mawɗo, ɗo tokoso, ɗo poɗɗo. so ɗiggi a yalti e masgal biyetengal ngaraɗo. ɗo wiyete ko mawɗo o, ɗo woni tokoso, ɗo woni poɗɗo. so ɗiggi andu a serti e majjere muɗum. a faami? ɗo wiyete ko mawɗo, ɗo tokoso, ɗo poɗɗo. so ɗiggi andu a serti e majjere ma. ɗo ko mawɗo, ɗo tokoso, ɗo poɗɗo. ɗum ɗo jangete e masɗe Pulaar. alluwal ngal ɗo gootal jangata mbaawa njalta e masɗe Pulaar gasi gasi. a ronki noon yaade, a ronki mona walluma, a waɗat feere ƴeewa baawɗo ɗakkoɗa sara muɗum ene hollumaɗe ha mbawaɗe. sen ngari jokkoyde hankadi ko masete ko hankadi uftinma. alluwal ngal ɗo gootal toppitoɗa jangirangal jam jam ha mbawa ngal. ay sa wawi ngal a serti e majjere masɗe Pulaar mawɗe tokose e polle. jono mo dow ɗo ko ɗo woni mawɗe ɗe. mbiya mawɗo. so wayini ko ko mawɗo. so waɗini ko ko mawɗo. so wayini ko ko mawɗo. so wayini ko ko mawɗo. ɗo ko jangete e masɗe Pulaar mawɗe ko ɗo ɗe kaaɗi mbasa jiiɓo yaade. tokose ɗe ko ni mbayata. so wayini ko ko tokoso. so wayini ko ko tokoso. so wayini ko ko tokoso.
so wayi ni ko uu ko tokoso so wayi ni ko o ko mawɗo ari ardi lesɗo noon ko ɗo mbawata polle ko foɗete ko ma wayi ni nde fooɗa ɗiɗi a mbiya a ɗiɗi e mbiya e ɗiɗi i mbiya i ɗiɗi o kay ɗiɗi u mbiya u ɗiɗi o mbiya o ɗo noon hankay sa wawi ɗum aɗa caro e nder bindi saha jiyaɗa a jiyato e jiyaga i jiyato u jiyato o ko ɗo ɗigginta ɗum ɗo jangata teskoɗa ɗum ɗo so ɗiggi hayso carama e nder ko jangete ko ma andoy mi jangino a mawɗo ma andoy mi jangino e mawɗo ma andoy mi jangino i mawɗo ma andoy mi jangino u mawɗo ma andoy mi jangino o mawɗo kadi ma andu mi jangino a tokoso ma andu mi jangino e tokoso ma andu mi jangino i tokoso ma andu mi jangino u tokoso ma andu mi jangino o tokoso ɗone mami andu mi jangino a poɗɗo ɗone mami andu mi jangino e poɗɗo ɗone mami andu mi jangino i poɗɗo ɗone mami andu mi jangino u poɗɗo ɗone mami andu mi jangino o poɗɗo hankadi ɗo tan jangata mbawaɗo so ɗo ɗiggi tan a serti e majjere ma jangde famide joni noon sa waɗi noon aynani ɗo noon ko sa saggoyi mbaɗa 00 221 77 mbaɗa 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81 on saha mbaɗa yaya mbaɗa ni ya mbaɗa yaya mbaɗa li mo oɗo jiya WhatsApp o ngara caggitoɗa an cagguɗo o walla an jiɗɗo nadde keso o ko ɗo ndewata ngarata WhatsApp to ngara kaala indema e yettode ma indema e yettode ma on saha noon ko joɓata ko temedde ma 4 ɗum joɓata tawna on jarama jokke golle min beltima ko temedde 4 mbaɗata e keese he kala lewru ko temedde 4 waɗɗima kada ara noon addor temedde ma 4 ha gayna addor temedde ma 4 mbersa on saha janga kono sa wi ka jiɗɗo jangude kadi jarani wadde hay hunde wadde heɓata hay hunde ɗum noon wadde alloma nan ɗon ɗo ko a mawɗo ɗo ko a tokoso ɗo ko a poɗɗo ari ardi ɗo ko e mawɗo e tokoso e poɗɗo ɗo ko i mawɗo ɗo i tokoso ɗo i poɗɗo ɗo u mawɗo ɗo u tokoso ɗo u poɗɗo ɗo o mawɗo ɗo o tokoso ɗo ko o poɗɗo ari ardi ɗo so ɗiggi hankadi ko jangete e masɗe pular a yalti hen a wonti gandu muɗum hankadi a wonti gandu muɗum kalɗo winda ka jangowo kalde winda a jangani ko ɗo woni ɗiggani ɗo so ɗiggi a serti hen wadde ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo haalanma omo holluma kadi omo haalanma aɗa wanjito aɗa janga ko jangata ko aɗa janga aɗa winda
ko janngata ko wallanma ko waawde janngude ko bindetteɗaa ko kañum wallanma waawde windude hay sa windi oto wii yooɗaani waddu heen tan haa yooɗa e kala wiye ma o kala alkure ngal jannguɗaa yaato kala wiye ma mo jogiɗaa o ma yiɗi toon ɗeeɗo henne ma yiɗi toon ngannda ko ɗum woni a ko ɗum woni ko ɗum woni ko ɗum woni ko ɗum woni o ɗum saɗa windoya koye heen tan piyata a damma a piya heen a damma piya heen a damma piya heen a damma piya heen a damma o koye kala wiyema o ko ɗo noon yiyataade janngaade ɗo mbaawaade ɗo to weɓatma yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah on gondiɗo an jiɗɗo janngude o laawol nan ɗon ɗo mbiyeɗa yaar mbaɗa 00221 77 906 14 81 Yaya Ly jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettodema on saaha mi nodduma lien o piya hen natoya ni foti ari ardi ko jangde addi en on saaha noon WhatsApp o en guddanmo mbawen janngude so udditama tan yimɓe gon koye haalde hen bonna jangde men yahore nde WhatsApp o noon ala haala ko so gasa mbaɗen jangde men jokken haaju meɗen on paami ɗon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen on jarama wassalam ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam